Yumɓe, Nen Famata ko kadi naawi kadi ko ɓengu ma. Nen Famata on bo. Nen Famata ka dow holla. Kadi jiw nen. Jiw ngon kun. Kadi anndi ne ɓiɗɗo nen Alarba wi ɗon kadi ma arɗo iwde. Nen Alarba on nen anndi ko grand petit ne doit famude. Ka jaɓude o ɓe. Wawa wonde ɗum wowlu fof. Waɗi ni hakkiti mo yan. Fima ko dow Papi Cuulo tan. Jiw nen Alarba kun. O ko ɓengu makko. E jiw e no de. Papi Cuulo. Nen Binta le to. Sa tawi ɓe ɓen no moytindira ɗen ɗe, ara mo ñaama ɗum no weltori ɗum. Nden ñande ko ɗum, o wi o okkalam 1000 francs. O ko mi yahan mo. Mi yaani mo hangayni mi addi mo toon. Ɓe accali mi yehi, ɓe nangi e moytindirgol ɗen ɗe. Kon jiw kadi ar kun ɗo bella. Papi Cuulo. Inete kun kun. Hey. Fus wala nder to, sela mo no wirɗa. Papi Cuulo, hey. Ɗum leyni. O kanko an goy, ko non non si ko an. Na wi, na wi. Papi Cuulo, na wi. Raji me wowdi ni an kadi andi ko simple pagaye. Ɓeydanima, ɓeydanima. Andi kam simple pagaye. Andi 5000 ka. Ɓeydanima e hoore 2000 non ɗokkete. Yaw aro yey yewte. O ɗo ɓay mi andi golle makko ɗen. 5000. 5000, andi ɗum ka. Papi Cuulo ko feetuɗo ni. Feeta hande, o feeta janngo, o haangaka, o sula, o sukkaka, ko hoore nden uyti seeɗa. Ɗulle kadi ko annduɗaa o wowlaniima wootu, sa faala jogo ko wowlanaayi ma kon fop, sa faala ta jogo. O fusu e acce, accu mi wowla, anndi a wowli. Pagayji, pagayji, a tawdaali meɗe woodde. Wonde siɗa ukko e haala, haala ɗa anndi ɗum ɗo ko an wirti hoore ma, ko an ukki hoore ma, fiyon ni. Wiya hiɗa yiɗi lam, fiyon ɗum fenaande. Anndi ko fii ma ɗo a faami won. Anndi e ɓi duuɓi, duuɓi mi wowlaali ka. Duuɓi, duuɓi mi wowlaali ka. Ay siɗa wadde mi alaa yidde, a wande noon laaɓani lam fof. Miɗo yiɗuma ko mi fidèle, ko mi yaaɗa anndi ko a infidèle jo. Mais ñande faljuɗa nodduɗa lam, ma ñande faljuɗa windanɗa lam. Ma fottuɗen ko hoore laawol e acca. E min e jonge e accu fi Allah. Jonge anndi a seera lam. Mi anndi. Ɗum to annduɗa lam. A liɓay lam. Sa liɓay lam, mi daro liɓa. Ñande faljuɗa nodduɗa lam, ma windanɗa lam, mi jonnete lettre mo seekoya ko mum. Hara wattanaali ma hatta ka fuɗɗi ɗon. Mi haalana ma. Ko min goyni. Ee, mi haali goy. Haala ko mi wowla ko fof sabu ma tawa alaa ko waɗa sina ɗum ɗo. Ɗo fof yeggutu. A nan ɗum. Ko hakkunde en e Allah won wahi ñande nodduɗa lam. Nden ñande si mi yewtima haala filtanta ko dikkuru ma dikkuru banana dikka e ƴettata. An ko njiwno buy helli hannde kadi. Ko mi jeeji o kon fof jaɓaali. Kono Papi Cuulo no kam mi haalanta wa ñande mi yi. Abbo, abbo mo wonnama. Abbo fella. Abbo ɗan ɗo layaade fella. Ko ɗum ndayaade? Ko ɗum ndayaade? Madina ndayaade sorgol toon. Ah, mi woti fokkiti ka jawrugol. Jawrugol. Jawrugol on? Ɗum ɗen ɗo. Taw. Donc, ko min jiibuɗa? Oh, mi yalama jiibude. Faamu tun petungal ngol no naati ɗe balɗe. Fos. Oh, mi faalma, faamu tun. Sa jiiba Allah haray ko, sa jiiba Allah yo mi fuɗɗito. Petungal ngol no naati ɗe balɗe ɗo, abbi mi walla. Petuma, tuɗumi walla. Ta, tan fo ma, tan fo sumo. Voilà. En haɓay ko, en haɓay ko, en haɓay ko. En haɓay. Wonu cool quoi, wonu cool. Ha, ñande na ɗo mi yaay kam min ma, min zo yalte wiɗa an ko jande ma nde ma pimma. On suma tare ɗum ala ko hakkille, a faamu tuma arde artine baali. Jonno ala ko hakkille ma, hanki ko ɓuusa na wata ɗa wonande jem. Si a holli ɗam mi lancay mo, mi lancay mo. Ta yawla, ta yawla, ta yawla. Billa wallahi, ta hottu téléphone ma, o nani. Hanno wonnana hanki jemma mi prépare o. An tigi ɗa andi si mi haalano ma ɗa wata no préparade jemma ɗo. A ta no préparade jemma ɗo. Mi waɗata préparagol jemma ɗo, mino min ko tan min adi. Mi waɗata bete ga yaade mi wujja ko téléphone ji makko ɗi ɗiɗi mi yeewe. Téléphone ɗi, téléphone ji ɗaɓatama toon. An tigi ɗa andi iPhone ji ɗi o jogiti ɗin ka. Téléphone ji jelu. Ɗi kat. Ɗi kat no amana ɓude. Sino waylana. Yewtinoytama. Hay so yeno ka kale fu ɗo en ƴettata noon ɗuma. Taxi moto ɓe ɗiɗo en taxi ma en détourné ɓe motoji ɗi. Non, non. Mi na bandi. Mi na bandi. Na bandi. Na bandi. Ko mbuɗi on mo wonno. Na mbuɗi am. Na mbuɗi bawi. Lakkira laaɓude pos. Awa en senda e yaade. Non. Na yata. E yaya ka bawi. A faala en hokkondir noon jooni. Awa en. Acci dam. Acci dam. Acci dam. Acca. Acca. Billahi. Billahi, billahi. Acca. Non, apiso, apiso. Faala yaade. Sila faala en aɗum chéri ma. Wala acca. Jooni abbo la eno wayre ɗo ni ka. Mi yaade ni ko mbiya. La yi ko walli ni ɗo 50 euros. Kira ƴettali. Yaade mi daara si mi yenndoto ɗum noon. Si mi yenndike noon ɗum ɗo haray mo mi. Yonata yaade ƴetta 25 millions, ƴetta 25 millions. An kadi yo naara sa wele seeɗa. Ko ɗum ɗon noon, a nottay lan haa boto. Eh, mi yenndi kadi ɗum mi kablete. Sa mi yenndoto ɗum. A traitata lan ngol ko roway. Traitata ma. Inni billahi. Billahi mi traitata ma. Hakkunde mi yenndoto ɗum mi kable. Yo raɓɓa an kadi ndaara sa heɓa. Joni amu kanama. A fiya la nodda no fiya. Noddete. Laare mi. Ko appel ma tumi at. Mi noddete. Awa, Allah ya hennu, ya nani. Awa. E joni nana ya yejjitude. Yejjitata. A nani? Awa. Awa, joni sa yejjitude. Voilà. Allah no hennu. En? Deux, trois, Five, bro. Quatre, hey, cinq. Ngarɗa falbina mi. Falbina ma on ɗum. An mi yiɗa ɗum. Si mi laar ɗo mi weltaki woni toon billahi. Ko min no welti. Non, ko min no welti. Ah. A tawi la. Quand même, hande, hande, hande la hiɓe hande ma pinde la. Hande on. Hande la hiɓe hande ma pinde la. Ko gasa noon kan tuwata la wallude ɗon. Eh. Min tun. An duwata la ngaran sande ɗon. Hande on. Petit. Wowlu. Tan hiɓe hande min ɗuma. Ene. Hande ko ndu waɗi? Mi annda. Ko min gonga ko ngaɓi. Gonga. Bana gonga. Gonga. Ko min on mo haɓi. Mo ɓuri hiɗude on, ɓurɗo marde hakkille on. Ɓurɗo marde faamu on. C'est ça. Ko min on haɓi petit. Ko on waddi on? Ko on waddi on? Pape Culo jiibi lan hikka. O jiibu ma ka jiibitiɗa. Hikka Pape Culo jiibi lan foti. Acci tan taw. O jiibi lan noon kadi. O jonni ayɓe ɓen kadi ɓe yari. O waɗi on ɗum. Ɓa mi wolne no o waɗi on ɗum. O jesi ngay ka o duñi lan nder ton ko wa fino fa. No duñitiɗa. Duñitiɗa. Wala wowlu. Tila ma fini. No mi wolnino ta ukko e Pape Culo. Anndi nde ñande mi tema aɗa jooɗi dow to min ni ma fetugan ko min ni lan ummo e Pape Culo ɓe wondi ka. Jaka petit ɗum fof ja ko fenande noon. Ja ɗum fof ja ko fenande noon. Ko fenande noon petit. Kono mi alanno ma. Min nano ma o yaɗuɗa hakkilo watta. Culo, Pape Culo ja ko jokkuno. O weldugol e junku, o haalna ko fof secret ji an ni wa. Andi pe Koye ma min kay men na ɗum o waɗi la. Andi petungu je, andi petungu ko mi weldi ko la woni mo secret ji an, la woni mo viyan on fof mo andi. Mo winon kaka e junku ɓe weldi o wonni ko no inde goy ko monde koye mo fof Pape Culo o woni. Min o mo wonda yide ɗo ɗum lan asoyni buloku. Mbuɗi garanji an o. Faal jiɗi mi ƴettuno ɗe juuɗe makko min mi yeeya. Ɓe ittayno ɗin liya, min ni ɗimmojo an on taami. Mbuɗi ɗi mo yeeni ni, ni dargol so heɓa e mbuɗi seeɗa e junngo baay makko. Min kay ɗi mi ƴettayno ɗi mi ɓeyta mi ya. O yeeyi o addoyi on garanjo. Garanjo mi annda ko jelu okki mo. O ari o addi mo haa kaame. O inni kay oya ko ɗo woni kaame. Quand même oɗo, quand même oɗo so jiyen ɗo. O annda ɓitoye mo. Min on, min on noy kawlo rilam. No kanko ko aller retour muna. Si a waɗini ko ni, si a waɗini ko ni. Mi wolne no ka. No quand même oɗo min kan oɗo no rilam. Awa. Habbi jooni kono wallitala min ko mi welli. Na? Kono wallitala min ko mi welli. Parce que honno ko forsi ko be mi welta, mi welita ma mi welta, ɓayle kanko be kan mi welita kan mi ma. Andi kono minte. Andi kono minte. Oh. Yo jokkaɓe e luttuɓe sela jam. Non, jamais. Ko non mi sakkitto wani. Sike junko ko mola ma fi makko o hattata quoi. Kere mi wawa o yirugo. Eh, a jawmu. Ça va, ça va. Seeɗa. Billahi, anni ko hakkima. Wallahi, mi jandu kam fandu ko on ñamu. No ko fof. Billahi nini. Mo ni mo deɓa. Ɗo ay min.